Musidɓe tedduɓe, on calminama no fewi. Jimmi ko sifana don hande Google application mo goddon toon omo waɗi Clavier e Fulfulde. On hande jimmi sifana don beele gandon sa waɗi mo installé, sa welama waylidde gartiramo e français walla baylitamo battamo e anglais walla battamo e ɗemɗe goɗɗe ko wayno français walla ko wayno anglais walla arabe walla gartira e fulfulde nde bindol clavier aɗa wawi wadde pular latin walla sa welama kadi mbaɗa e clavier latin o walla clavier admawal. Don noon so gueɗe ñawi joni mi aran mi holla on application o ko très simple, neɗɗo ne wawi hutorade mo gueɗe kewɗe. hay so tawi a welama a windi bindol ngol firtanma holko so tawi ngol ari e anglais walla français walla ko ɗemɗe goɗɗe aɗa wawi firtude ngol ɗemgal ngal mbawɗa ko wayno ɗemɗe keddiɗe, ɗum ɗon foof aɗa wawi firtande hoore ma. Nden so gueɗe ñawi joni mi ara mi holla on oɗon application mbawon wadde mo téléchargé e dow Google Play Store. o tiɗani wadde téléchargé ko mere o yoɓetake kala market mo mbawɗa nadde hay sowona Google Play ko wayno APK pure en walla ko nande hono mum market aji kewɗi non toon store uji aɗa wawi wadde mo toon téléchargé ko gratuit o wona payant. ko wiyete ko Gooboard application o nani mi holla non application o wiyomoni application o nani oɗo application ɗo jiiɗamo ɗo c'est très simple hutorade mo e tiiɗani. sa naati nder makko hono dani mi ara mi holla on joni pour que mbawen famde. sa natiri ndi nder makko e ɗemɗe ɗe foof nan ɗo, min ɗemɗe ɗe ɓuurmi yidde ɗen cuɓimi ɗo. joni o wi o wiyatama ko ya waɗ ajouter clavier c'est très simple. sa waɗi ajouter clavier ni tan mbatta, sa waɗi noon bon poyoɗa ɗemgal ngal ɓurɗa hatujinde ngal jiɗɗa windirde poyorɗa dani. min noon déjà mi suɓima ɗemɗe ɗe ɓuurmi yidde fulfulde nde kam ene toon. sa waɗi ni, sa waɗi fulfulde dani ko fulfulde nde ko F waɗi ko fula par ce que min horam no cuɓoɗi momi ni o yalti. c'est très simple, saɗa waɗa recherche tan ko ɗo ñoƴƴata ɓama e mbaɗa par exemple mbaɗa F mbaɗa fula sa waɗiri ni mo piya recherche o min noon voilà la correspond fula et introuvable. donc c'est très simple. so tawi a yiiɗi tan min horam kam moom mi waɗimo déjà choisi. voilà mi holla on voilà fula oɗo ko admawal, oɗo ko fula admawal o ayi binde admawal ɗi nan admawal o non. joni jalten jehen fula latin, ayi latin o anni. joni sa welama tan ko ni tan no cuɓortoɗamo clavier ɗi nan. sa waɗi hen tan sa ɗakki hen tan woni gasi. sa yi tan ko ɗo tan langage so wima ya ajouté tan ko ajouté ñoƴƴata. min noon c'est déjà ajouté, donc sa welama mbaɗirano bo ko wona ɗum ko sa yalti ɗum so tawi a welama o change ude thème o mbaɗamo thème photo maɗa. sa welama wadde photo ma tan ko ɗo tan mbatta ajouté. sa waɗi ɗo ajouté a yiyan photo ma. so a yiiɗi wona noir kadi ko ɗo ñoƴƴata bo ara foof ɗi gara hen oɗo mbatta crochet pour que wona dani. sa welama kadi wadde ɗum pratique mo jiɗɗa mbaɗira noon. donc wona ɗum ko yawnade hen seeɗa tan. sa welama kadi wadde ajouté e dictionnaire he an hoore maɗa wawi wadde ɗo ajouté binda hono ko jiɗɗa windude hen foof ɗemgal maɗa pular walla ko ɗemgal gongal mbaɗa ajouté. tawa so tawi a fawi windude a yiyan ko binduɗa ko dictionnaire o adda bindi ma ɗi katujinɗa ɗi. aɗa wawi windude hen pular, aɗa wawi windude hen ko nande hono muɗum gueɗe kewɗe non toon aɗa wawi wadde ajouté e dictionnaire he avance o nan ɗon notification walla ko nande hono mum ha wi dakka. joni so en jalti ɗon en jahan e nokku clavier. si sa daari sa yeehi banggal clavier en garan ko wayno hedde nder WhatsApp. joni en jahan cuɓoɗen WhatsApp. so en piyi WhatsApp he, so WhatsApp o udditorima dani ɗimen no hol nokku goto mo potaten e nadde. mbaɗen joni yeeru par exemple garen ɗo ɗiɗo oɗo application. sa naati oɗo application nani, sa naati clavier he bo nani tigoroɗa dani pour que mi wattamo fulfulde. oɗo ko admawal adlam, waɗi bindi ɗiɗi goni bindi adlam fami. donc ko wona ɗum ko sa yiiɗi kadi waylude mbatta e fulfulde nde to fulfulde latin nani fulfulde latin. sa watti hen
alkule ɗe fuu ɗe ngara ñanani sa welama kadi ɗa alkuɗe men ɗe nani walla ko nande hono mum ko wayno nga en alkuɗe ɗe foof nani sa tigui men tan alkuɗe ɗe fuu ɗe ngara donc oɗo application ko baɗɗo fayida no fewi walla ko wona ko nande hono munen sa noƴƴi g o google aɗa andi ko google sa fiiɗo tan gueɗe kewɗe jalta sa udditi connexion maɗa gueɗe kewɗe noon toon aɗa wawi wadde hen oɗo nokku o firtan a udditan noon kono marsata koye connexion eyyi sa joni mi udditani connexion sa ɓe fi g o tan paramètre o fuu yaltan ɗo noon sa welama golɗo micro no gowirɗon ni sa welama tan haalde woni heddo ne winda kala kono noon haalata ko haala français walla ko nande hono munen ɗum woni ko heewi yaltinde hen ɗum wonno ko dictionnaire o sa welama waɗi ajouté e nder dictionnaire o sa haaldi noon pulaar o yaltan hen kono foof il faut que wonda e connexion voilà donc oɗo application mi haala noon ko application baɗɗon fayida no fewi mo mbawɗon hutorade e kala e saaha foof tawa kadi so haaju men hen darima hen